Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To hande bo en ngari tindinore hala petrompe. Ɗume en tammi tindingo hande hala petrompe? En tindinan ko larani no ɗum sodita bari ha nder petrompe. Ngam to goɗɗo nasti petrompe ɗo wonayi o nasti nonnon tan o joɗa. Dole makko o tiiɗa, o huwa, o tefa. Ɗume o artata waɗata wonda bo aran mai artuɗum mai kam o soodai bari makko. To o soodi bari makko ɗo huwa, ɗo turna, ɗo waddanamo seede makko, ɗo versanamo salaire makko nde weti fu. To ɓawo mai bo wodi ko o tokkinta ha dinga ɓesdango mo salaire no ɓura no ɓe hokkiraino kala nyalande fu. To amma jotta kam en tindinata on no o sodita bari mai. To ngatane video ɗo hakkilo diga fuɗɗode ha ragare. To en nastema ha nder petrompe. Nda application petrompe on ɗo, sai en wara en nasta ha dow mai banni. Nda application petrompe mai en nastina ha fere, sai en nasta ha dow application petrompe. Wala to jotta ka en nasti ha dow petrompe. Na lari ɓe vindi petrompe, sai en rena maɓɓita. Ɗume woni petrompe mai kam? Ga himɓe fere ɗo ƴama ko woni petrompe mai. Petrompe ɗo ɗum societe on je ko ɗo sippa petrol. Societe petrol on. Societe mai bo nga ɗon ha lesdi America. Ha totton on ɗum fuɗɗi, ha ɗum layi ɗum nasti nder duniyaru. To en yi waddi banni ɗo holli connection ɗo dama. Sai en lora en fuɗɗita fahin en lansa. En rena ni ha maɓɓita. To societe mai ɗo ha leddi America. Nde jotta ka ɗum layi ɗum nasti duniyaru kam fu. Ha a woni kam pat a foti a nasta petrompe, a huwa ha nder petrompe, a fila nder petrompe, a heɓa ko a mari haje fu ha nder petrompe. To nayi maɓɓiti, jotta kan ɗo ƴama ɗum waɗa mode pass be ɗumante be email. Ha ɗo sai a nastina email maɗa ha babal arandewol ɗo. Sawara ni a waɗa email maɗa ha totton. To ha artina a waɗi no save email maɗa, ɓe hollete. Na lari miɗo mari konte email ɗiɗi on ha Gmail am ɗiɗi on ha ɗo. Arandejum to be tokkuɗum. Amma mi fuɗɗira be je arandejum je 11 ɗo. Mema ha dow mai banni, sai a rena. To nayi hosi ha saka, to sai a wara mema ha les ɗo, ha ɓe sappi ɗo, a mema banni. Wala sai a wara mema ɗo ni. Na lari jo'ini ko nda email, nda kode email mai. To sai a waɗa sign in. To nayi jotta kam maɓɓiti banni. Mo meɗano sodugo bari kam fu banni tawata. To a maɓɓiti ni banni a tawata ɗum woniri. Na lari ha ɗo ɗon 00, babe pat ɗon 00. To nda lien ɗo woni lien maɗa je an mai, je mo maɓɓiti konte ha nder petrompe mai. Nda lien maɗa. To jotta kan sai noi. To wari banni ɗo jotta kan sai no a waɗata. Jotta kan sai a wara banni, sai a yerɓa ɗum banni, a wa'itina. To a dirtake les ɗo, nayi nda ɓe vindi 25. Nayi duroma ɓe darni bidon mai, ɓe ɗo vi mai kadi ɓe ɗo darni vi mai, ɓe vindi 25 ha ton. Nda ha ɗo mo ɓe vindi 25. Nayi baril 25.
to 25 ko ɓe nufi ha ton ɗo ɗum cede dollar on ɓe lufiri 25 ɗo 25 dollar to a sodi bari ɗo bari je 25 dollar 25 dollar ɗo bo to a sodan kam mai ɗo a ɓurata yoɓugo 20 million 20 million a nastirta ha bari 25 dollar ɗo to kanjum on a hoccata ma to nda prix mai nda cede mai ha ɗo sai a wara ha didol blé ɗo ha yiɓe waɗi didol blé ɗo ha ton a nastata to a yiɗi bo a sala kam mai a yaha deuxième ɗo bo 50 dollar 50 dollar ɗo bo dala noy on ha franc CFA 50 dollar ɗo ha sefa ɗum boro 37 on a yoɓata nden a hosa bari 50 dollar to a yiɗi bo a egga a yaha yeso to aɗon mari moyen a yaha ha 99 dollar na ndari nda ɗum to 99 dollar ɗo bo ha franc CFA dala noy a yoɓata be description maɗa fu vurtan 72,000 on a tammi yoɓugo ha bari je 99 dollar to ha enen marɓe moyen petel ɗo hani en haɗa bana en fuɗɗira be ɗum saka tati ɗo en subta gotel nder mai en fuɗɗira to min kam mi wiya ha mi fuɗɗira be bari 99 dollar to sai mi nasta ha didol blé ɗo banni to sai en rena maɓɓita to en rena ni seɗɗa to nayi wari banni to nda jotta kam holli en banni ɗo a lari nda ɗo ɗon 00 nda lien maɗa nayi a sodano bari nayi vangini écran téléphone jotta to mi ɗon no wondi be ma en ɗon wondi babal gotel sai mi filma ɗo be téléphone am on mi activa cede ɗo nda cede bari maɗa ha ɗo cede mai ɗo bitcoin on ɓe mbiyata ɗum bitcoin o a hosan cede maɗa je franc CFA a sanjira ɗum bitcoin to a sanji ɗum bitcoin ɗo sai bitcoin ma on ɓe yerɓirta dollar maɗa be mai ngam bitcoin ɗo hutina be dollar to a wari banni ɗo sai to en wondai bo sai noy a waɗata jotta kan sai a nayi ha ɗo ɓe vi copy na lari ɓe vi copy sai a wara copy lien ɗo sai a waɗa ɗum copy to a waɗin copy banni jotta kan sai nasta ha ton mai banni to na wurtini banni ɓe vi copye sai a wara ha copye ɗo banni mema ha dow copye to joni kam a waɗi copye lien mai sai a waɗa noy jotta ka sai a wurta jotta ka a hosi deja sai a wara vurta jotta kam a waɗa noy sai a wara ha ɗo a mema banni to a memi banni a nasta ha whatsapp maɗa banni jotta kam a yiɗi a yerɓanayam min mai lien maɗa sa lara lamba am ha woni fu to a lari lamba mai banni mi waɗa misalu jotta kam ndara ni lamba on je ton mi waɗa misalu ni mi yiɗi mi lara lamba fere to mi waɗima misalu bana lamba ɗo mi yiɗi mi yerɓa ha lamba ɗo wonata lamba am sai a wara banni
sa wara ha babal vindugo ɗo sa mema banni. To wangi banni ɗo na lari nda kopije a waɗno ha togo nda ɗum ha ɗo, to sa mema dow mai banni, a lari kopi mai sa mema dow kuje mai banni, a memi banni. To na lari jotta kan nda ɗum wari ha ɗo, na lari ɗum wari ɗum koli ha ɗo, to sai a wara ha babal yerɓugo ɗo, sai a yerɓanan banni. Wala na yehi sai a lora fahin, a wara ha babal kungel na lari a yahondu am ngam nyibra waɗi jemma on ɗo waɗa video ɗo, a lari ha ɗo sa mema dow maggel banni. To a memi dow maggel ɗo na lari nda petrompe go, sa lora a mema dow mai banni, a nastita petrompe. To na a nastiti banni ko, to sa dirta, sa dirta banni, a fonda ni, dirta banni. Wala ayi sa klasa ɗum boɗɗum dara banni ni, jotta kan na lari kujeji ɗo pat ɗo vanga, nda ɗo kan fu ɗo vanga banni. To sai sa waɗa noi, jotta kan sai a va'ita dow, a wa'iti sa jippina ɗo ni, to a jippini na a lora fahin a jippina fahin dezen mai, kuje ɗo vurta wanga banni. To ɗo wangi banni sa nasta ha ngel ha ɗo, a lari ngel ɗo mandugel boɗɗum, nda ngel ha ɗo, banda je ɗo je ha yeso mai, a wara ha ngel ɗo ni sai a mema ngel mai banni ni. To a memi ngel banni ni, ayi ngel filmi kuje ɗo ko woni ha ecran telephone am. To ngel filmi banni ɗo, a lora fahin a waɗa ni, to a lora fahin a jippina ɗo go banni fahin. To a jippini a lora a jippitina fahin nde ɗiɗi, sai a wara ha ndangel ɗo, sai a lora fahin a film, a waɗani ni capture ecran on ɓe wiyata ngel kadi be français mi anda no ɓe, sa wara banni ni, a memi ngel banni, ayi ngel lori ngel filmi, to sa lora fahin, sai a wara ha ɗo, a nasta ha ɗo, a lorta ha whatsapp, to a lorti ha whatsapp sai a yaha a hosa video mai, photo mai, na lari en andi ha mi hosata photo ha whatsapp kam, sa wara ha ɗo, ayi nda gallery, sa nasta gallery ma banni. To a nasti ha gallery, to jotta kan ayi vangini photo mai, ayi nda photoji mai, sa wara nasta ha dow ɗo mai banni. To a nasti ɗo, to ayi nda photoji mai kanji on ɗo, nda gotel nda ɗiɗaɓol mai bo ha les, sa waɗa noi, sai jotta kam a hosa arandewol mai banni ni, a yerɓa, to yiɗi bo a lora fahin banni, nden a hosa ɗiɗaɓol mai ndangol ha ɗo, sai a wara banni. To hangol man ayi nda a hosi, to sai a lora a yerɓa banni. To a yerɓani am banni, to min bo mi hosa liyenɗo be ɗumanti be bitcoin ɗo, kanjum mi hosata, nden mi waɗa capture ecran maɗa mai, mi yerɓa cede, mi yerɓan ma dollar maɗa kadi ha nder petrompe maɗa android. To a waɗi banni ɗo, to yiɗi a lorta ha petrompe maɗa a rena a lara, to hosi ɗo ni, to ha mi yerɓi ɗo to hosi ni, a yiyai petrompe maɗa fuɗɗan limugo,
banni a tawan haɗo fuɗɗa limugo bindi ɗo haɗo wonan no 00 to amma sa tawa fuɗɗi limugo banni ga jotta je ɗo kam mi active on deja mi yerɓi mi active bindi on deja nda ɗum je ɗo compte an je premier on je ko mi ɗo hutina to ayi kanjum kam nda bitcoin je mi ɗo hutina ha ton mai to jotta an mai fu ta waɗi banni a warata a yi'a ɗum wa'i a wiyata a tawan bindi man a tawai ɓe vindi cede je a mari ha dow nda bitcoin je a hutinirta to banni ɗum woni kadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wodi ko a famai bo ɗon ka foti a ƴamto.